Honɗum annduɗon ɗi konnguɗi ɗo tati? Lasirankaaku, enen Fulɓe Gine innen lasili. Rinɗankaaku, enen Fulɓe Gine inɗen rinɗugol, ma rinɗinaaɗo, maanaa ɗin piiji. E dimankaaku. Ko honɗum woni ɗi konnguɗi ɗo tati? Ko honto ɗi jeydi? Ko honto ɗi immori? Ko honɗum woni firi majji? Haɗa meɗen seeɗa, jaaraama. Jaaraama. Innde nde e ko honto e kamen? Mamadou Laren Diallo, Koundara Badial. Koundara Badial. An noon, innde nde e ko honto e kamen? Min ko Yaya Diallo, Mali Emberen. Mali Emberen. Ay. Ok, honto e honto? Mali Emberen ka Kuraje. Mali Emberen ka Kuraje. Awa, min mi anndaa Mali Emberen. Anndu e Mali Emberen, min on waawi min humpitde ko non woni e sina non woni. E no woɗɗo lande ɗiɗi mi faala o landaade ka senngo Pular. Allah waɗi ko mboyde nde ko Pular ngal ko fina faama faamina ko en ɓeydudir. Ndaa noon so tawi wooda ko waawɗon fallitaade toon musidɓe men ɓen. En adora e amo Mali Emberen on. Awa. E aynoowo nayi on, kono ɓe innata? Ngaynaako. Ngaynaako. Ok. E ka nayi ɗi wonta ɗon, ka ɗi waalata ɗon? Dingira. Ka dingira. Naam. Ka gertoɗe wonta ɗon? E gertoɗe wonta ɗon. Ko, comment dire, kono de ko Ka ɗe naatata ɗon? Ni ko ndukku. Ndukku. Way. Ka beyɗi wonta ɗon? Kula. Kula. Way. An ko honɗum wiɗa e jaabande makko ɗen? Hiɗa tawti ka tawta? Haray miɗo tawti. Waɗi soppare ma reena koy min on mo yata ɗo min waɗi ngaynaako fof mi waɗi koy. Ko ɗum mi addorma, an mbaɗa anndi Mali Emberen, ko anndira dammi. Moƴƴa noon. Ka. Ok. Jooni Allah waɗi ɗum ɗo on, ɓe jaabi ko non woniri. Ka lanndal ɗimmal. Ka Pular, ko honɗum woni, mo innima dimankaaku? Ko honɗum annduɗaa e mum? Ko honɗum waawɗaa firude? Mo lanndike ma, ko honɗum woni dimankaaku? Ah, dimankaaku e Pular on? Problème, ah? No feƴƴano to. No feƴƴano. Ha miijito. Ok. Ka lanndal ɗimmal. Rinɗankaaku, ko honɗum woni ɗum e Pular? Rinɗankaaku, ɗum haray no fayde no jokkondiri e dimankaaku. Parce que si neɗɗo no rinɗi, haray piiji buy alaa ko o janɗinta e hella baŋŋe aduna en ni e fitinaaji. Jooni noon ka dimal kadi, e ko neɗɗo, hiɗen wiya neɗɗo dimo, wano sella konngol jo kala ko o wi'i, o haali, o huuway. Kala ko haaldidaa kadi o ɗum, hay si o woni o maayay, hara ko e hoore konngol makko ngol. Haray min on ko ɗum ɗon mi anndi dimankaaku. Ɗum noon, ok. E lanndal sakkitoral ngal, mo inni on lasiri, ko honɗum faamuɗon e mum? Ko honɗum annduɗon mo inni on lasirankaaku? Ko honɗum woni ɗum e Pular? Lasirankaaku. E o digi gite ɗum no joonani. Ko honɗum woni lasili e Pular? Lasili ɗum haray ka iwdi. Wiyeten e lasili ka iwɗaa ɗon, leñol ngol iwɗaa ngol. Haray min ko mi ɓuri faamude kon ko ɗum ɗon woni lasili. Ɓe inna wano ɓee ɗoo ko lasili kaari en, ɓee ɗoo ko lasili kaari en. Min ko ɗum ɗon min nanta ko ɓe innata lasili ka men ko mi anndaa noon si tawi haray ko noon woniri. Ok. Haray kamɓe ɓe jaabike ɗo ber ko ɓe anndi ko e muɗum. Mali Emberen o jaabike yeeso ka senngo ka ɓuriri foorirde ɗon. O mo Kundara ɗo kan kadi o haali ber ganndal makko ngal. Senɗe ɗen buy ka o haalto min lan tawti mo. Hatta noon onon kadi ɗo waawi anndinde ko honɗum annduɗon ɗi konnguɗi ɗo tati. Lasirankaaku, enen Fulɓe Gine innen lasili. Rinɗankaaku, enen Fulɓe Gine inɗen rinɗugol, ma rinɗinaaɗo, maanaa ɗin piiji. E dimankaaku. Ko honɗum woni ɗi konnguɗi ɗo tati? Ko honto ɗi jeydi? Ko honto ɗi immori? Ko honɗum woni firi majji? Nayi on, ko honno ɓe innata mo? Ngaynankaajo. Ngaynankaajo. Ka nayi ɗi wonta ɗon, ko honno innete ka Pular? Dingira. Dingira. Ka be'i ɗi wonta ɗon, ko honno o innete? Kula be'i. Kula be'i. E ka gertoɗe wonta ɗon? Kula gerto. Kula gerto. Mo no mari nayi, mari be'i, mari gerto, o aynay ɗum ɗon fof. Ko honno ɓe noddirta on neɗɗo? Ko ngaynankaajo. Ngaynankaajo. Ok. Way ka lanndal ɗimmal. Ka Pular, mo innima ndimankaaku, ko honno faamata e mum? Ko honno waawata firirde ngol konngol? Ko honɗum woni ndimankaaku? Ndimankaaku, min mi inna e ko aadenjo tawata hala si a haaldidi e makko, o hunnay ko haalduɗon kon. Himo anndi ko wowletee, himo anndi saa'i nde wowletee, ey, himo anndi ko du'aaka wowleede e ko waati ka du'aaka wowleede. Min ko on mi innata ndimankaaku. Mo inni noon lasili, enen Fulɓe Gine ɓen, Pular tigi tigi ɓe inna lasirankaaku. Ko honɗum faamuɗaa e ngol konngol? Ko honɗum woni lasili? Min lasili mi innay ko iwdi quoi, ka on tigi funti ɗon, ko ɗum min mi innata e min lasili. Lasili. Yeru ko mi faami ko. Ok, lanndal sakkitoral ngal. Rinɗankaaku. Ko honɗum annduɗaa mo innima on rinɗan? Ko honno waawata firirde ngol konngol? E rinɗankaaku no woodi e no ɓe firirta façon ɗiɗi man tati. Ke min noon ko façon gooto mi anndi fii mum e ko on noon kadi mi waawata expliquude fii muɗum. E ko honɗum woni ɗum ko tawata hara goɗɗo e hara e wi'e wonaa Ce menen hella ka men, men innay macca quoi. Ok, ɓe ce haray mo ƴetta wona golle nokkugo o golline ɗon haa to patron makko e décida e rinɗingol mo, watta mo julɗo e watta mo comme lasiri makko quoi. Comme lasiri makko. Ok, ko non annduɗaa e rinɗankaaku. Non min mi anndi. A jaaraama ber saa'i ko jonɗaa men ɗo kon e jaabagol lannde amen ɗen. Ok. Hara weltanaama. Onon kadi on jaaraama, weltanaama. Abarka. Ok. On jaaraama ber saa'i ko jonɗaa men kon ko jaabiɗe lannde amen ɗen kon. Ah, onon kadi on jaaraama. Haray en fof ko ɗum ɗo wootere. Ok, merci beaucoup. Mi salminii ɓe Mali Yembere ɓen fof. Yembere Mali.